alamin hayubural min ɗiñalɗi daka altine nogas lewru avril hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom bisimilla moon e kabaruji Daka Madina Gounass Kolol hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom caggal salminde on ko juurade on e yettude on e nder ɗin kabaruji. Daka Madina Gounass ko nokku tomborɗo weluye Allah ko ɗum waɗi golle dental ngal kaɗani tan julde nde kam e wirdude kono kadi en waɗi golle goɗɗe ganduɗa hoore ma ko gam hebde weluye o mo ganduɗa hoore ma ko jiyaɗo Allah o woni ko wiyete ko dawol guesa ceerno ɗaha Moussa Ba yewtidi e ɓen dawoɓe goto mabɓe kala holliri yidde mum kamɓe pellital e softene ɗe jogui e dawde e baɗon guesa o ala kulli haalin reninɗo yimɓe ɓeɗo wonɓe ɗoɓe ko yiddude yaade guesa ceerno e on sababu woni sababu Daka o yimɓe gara gollanamo ɓernde makko ɓuuɓa yetto Cheikh Tidiane yetto nelaɗo Allah yetto Allah eyyi ɗum woni sababu o ɓe battumi dawde ko 2003 ha o subaka ne garmi fof mi dawa guesa ceerno dawande guesa ceerno ko ɓuuri raɓɓidde hen ko tan so neɗɗo dawi hay soko lawol gotol o meeɗi dawde aduna makko aduna e lahara fof humtima woni sababu dawgalami ceerno ko yidde dañde hen duwawa kadi yidde ko dañde hen saga julɗo foof nde tawno wonno ceerno ko Allah rokki ɗum ko Allah rokki ceerno hande ko dawol guesa ceerno mbiɗi dawanno wallahi mbiɗi dawanno e oɗo saha noon ko hattano o tan woni sali ɗo joni to koyɗe ɗe hay darde mi suusa no fewi kono noon mbiɗi welti dawoɓe ɗo komi yi ko dañi hen ɗum tagui mbiɗi duwono sukaɓe amen foof ñaago Allah kadi yo Allah junnu gurdam ceerno. Direction générale de la protection judiciaire et sociale e wallidiɓe mum eɓe tawe ɗo e nder Daka mo Madina Gounass tawi woni darde mabɓe ko etade rewidade gonka sukaɓe tokosɓe aroɓe e nder oɗo Daka won hen ni taw gardani e jinnaɓe mumen wona sababu ha jomumen donc andude to gimmi e to paati e wonno sano aɓe daari darde tinde gam etade ƴewde rende kon ɗon cukalon Djiby Dieng haaldi e biyeteɗo Mamadou Ba jeeyaɗo e nder ngal ɗon dental Daka eɗen gandi ko dental manggal rendinoɓe yimɓe hewɓe ummotoɓe leyɗele foof e nder Daka hen noon ne teska sukaɓe ne gara hen sukaɓe noon so gaare e événement ji mbaɗi ni ne waɗi ko wiyete sukaɓe majjuɓe des enfants égarés sukaɓe joguiɓe caɗele ne waɗi des traite ko wiyete traite d' enfant walla trafic d' enfant e minen noon ko ɗum ɗon min toppiti ko ɗum ɗon woni ligguey amin par ce que min no mbimi joni ni direction amin o jeeya koye ministére de la justice yawa nder hen min liggoto koye ƴewde wadde feere ne min ndeniri sukaɓe e nder denal sukaɓe he noon Daka o ne teska sukaɓe ne gara ɗo no fewi no fewi e kadi nder hen eɓe majja ina waɗi ko mbimi ɗo joni o sukaɓe ne nawe hen kadi sukaɓe ne jogo hen caɗele mawɗe e ɗum ɗo noon woni premiére édition amin ko hikka min puɗɗi arde wadde exploration min ƴeewa caɗele gonɗe ɗe hikka ɗe ewa nder hen min gari pour wawde wadde oɗon ligguey ewa guila noon min jotti min puɗɗima yiide ɗo hono ko way noon par ce que min ƴettiɗo sukaɓe hewɓe majjuɓe min nawi ɗumen to koreji mumen kadi sukaɓe ne woodi kadi ɓe ganduɗa gaari ɗo gardani e jinnaɓe mumen gummo to woɗɗi jaara koyɗe gara ha jotto taw ala ɓe gondi ala ko woni taw ngala hay to goni ko ew ɗum noon ko ɓeɗon mbawate waɗede wiyete accompagnement mbawa yiitanede koreji mumen duuse ha mbawa kadi ɗum par ce que c' est pas normal kadi ko wiyete sukaɓe ne jiiye no waɗi wiyete ko exploitation économique wayno ko no ɗumnine ne liggine walla ko way noon ɗum ɗon foof wona ko woni lawol ewa ɗum noon ko ɗum ɗon e so jiiɗi wiide rendinde ɗum tan ko ɗum ɗon addi min ɗo ewa ɗum noon ko mawɗum kam ligguey o no yaari ina fadano ɗo no fewi d' après organisation ji ko mbi ko par ce que hitande foof eɓe keeɓa caɗele mbaɗe noon eyyi kono hikka kam ligguey o feeñi hen tigui rigui quoi e kadi min ɗamini e duuɓi garoji wawde kadi wadde mobilisation mbaɗo ni walla ɓurɗo ɗo ni par ce que no mbimi ni hikka woni premiére édition e duuɓi garoji kadi mamin mbaw wawde wadde ko way ni quoi Daka o fuɗɗi ko wayno hanki fay hande minen min ƴettiɗo ko wayno hedde sukaɓe nayo ko wonande majjuɓe e woɗɓe ma won nogas pawɗo
taw ɓe minji ɓe gondani e kureyu men taw no jogui caɗele. E o saha nguleki ki fuɗɗima teskede e nder Daka Madina Gounass ha ɗum woni sababu haralleɓe halfinaɓe cellal nokku o etima tigui rigui yewtide eɓe ganduɗa hoorema ko jayniyankoɓe ɓe gam erade ɓen julɓe wonɓe ɗon e nder dental ngal nde erto deccude e caleji mumen e wone sahaji kono kadi nde kebbinta jaram kewɗam nde tawno oɗo saaha teskama ɗam ɗon kiɗon nguleki ene wawi wonde sababu caɗele woni yimɓe ha tengti e mawɓe joomen duuɓi en omo ganduɗa hoorema ko Ibra Koundourou infirmier chef de poste halfini konngudi mum ko Daha Moussa Ba. la may wax rek Daka activité bu mag la te mbooloo bu mag moo fi dajee donc ci loolu dafay tax ñu war a def sensibilisation bu mag pour pèlerins yi ñëw fi nga xam ne ay milliers de personnes ñooy bayoo ko barab bi fasanti ko ñëw fi ci loolu nag ñëpp gis na ne tàngooru fi nekk donc ci loolu ñu ngi ñaax population bi ñoom ñëpp fu waay mën a jógee daanaka 11h midi bu xasee jot na ñuy wattandiku di dox ci naaj bu tàng bi te aussi na ñuy naan ndox mu bëri mu sedd mu sell. naan ndox baax na mais aussi da ngay naan ndox bu sell bu sedd donc soo xoolee aussi Daka bi daanaka personnes âgées yi ñoo fi gën a bari te personnes âgées yi ku wax personnes âgées yi wax nga ne aussi am na yeneen jàngoro yu bëri day faral di leen àndaale ak ñoom lu mel ni tension lu mel ni ay diabète wala yeneen ak yeneen ci loolu nag vraiment da ngay moytu naaj bu tàng te ñu leen di ñaax aussi ñuy naan ndox bu sedd bu naaj bi tàngee ñuy dallu ba kër gi sedd ñu ma def aussi seen i prière loolu daal la leen di dénk ñun waa santé. soo xoolee ñu ngi fi depuis le premier ñu ngi fi. comme ni ma la ko waxee daanaka comme ay mag lan mag ñi moom ku wax mag rek wax dund ak feebaru tension ak ñàkk ndox bi ñàkk naan ndax ñu tàmmun di naan ndox bu bëri te ndox dafa baax ci doomu aadama lekk bi aussi muy sell pour éviter biir yi daw yi ndax am nañ fi quelques cas de biir yi daw mais nag taxu ko métti noonu teel na leen jël en charge parce que ku si ñëw rek automatiquement da jël en charge fii comme ça nga mën a def sa ñaan yu mucc ayib loolu daal ñu ngi leen ciy ñaax wax dëgg yàlla feebar yooyu moo fi gën a xaw kii bari tuuti mais kay c'est maîtrisable ñu ngi koy gérer. Ibrahima Sy ko jagorgal kalfinnagal safara e nder leydi Sénégal o yilima Daka Madina Gounass ɗum ko gam arde juurade khalifa o hono ceerno Amadou Tidiane Ba mo Madina Gounass kono kadi ko etade nebbisade e horde e golle ɓe ganduɗa hoorema ko ɓen halfinaɓe safara yimɓeɓe e nder nokku o holliti noon weltare mawde o tawri ɗeɗon golle fawade he e gollodiral halfinaɓe cellal ngal kam e commune o no ko hannirta ni kono kadi teskade darde goomu kalfinnaguji ɓuuri nokku o. mbeɗo jogui weltare hande arde ɗo e Madina Gounass e nder e Daka Madina Gounass argol ngol noon ko gueɗe ɗiɗi cabbi ɗum gueɗal gueɗigal ngal woni ko wiyete ko yewtidade ko batte cellal dispositif sanitaire par ce que laamu koko rokkiri kala ɗo gandanɗa hoorema yimɓe no potta toon ina waɗi événement mawɗo comme événement religieux il faut que ministère de la santé ara adda kabirɗe ɗi gandanɗa hoorema yimɓeɓe soko ñawi walla yimɓeɓe soko joguima caɗele batte cellal ne mbawa hen safrade ha no fewi no garim ɗe noon mi joguima hen weltare ha no fewi par ce que mi yii golle ɗe gandanɗa hoorema autorité administrative wi toppitiɗo affaire administration toppitiɓe affaire cellal ngal ɗo e toppitiɓe affaire mairie o collectivité locale kamɓe foof ɓe jaggodiri ɓe ligguima ha golle ɗe juɓɓi golle ɗe peewi ɗe gandanɗa hoorema to nokku to Madina Gounass waɗa ko toon yimɓe mbawa safrade hen waɗa ko ɗo aussi e nder Daka o pour yimɓe mbawa hen safrade te kadi wonde kadi ballal groupement sapeur pompier gandanɗa hoorema ɓe gaddi ambulance uji ha heewi ɓe gaddi kadi yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ina mbawa men wallude so tawi évacuation ina waɗa to centre santé walla nokku goɗɗo gueɗal ɗimmal ngal woni arde juurade ceerno men juurade halifa men juurade mawɗo men par ce que onon gandi Madina Gounass ko gayete Kolda woni kono ko gandanɗa hoorema ina nottoro Madina Gounass ina heewi ha maayi sa ƴetti falde men Fouta a ƴetti guile Dagana jaaha ha jawta Bakel jaaha ha gaɗa ɗo e Tambacounda ha Kédougou yimɓe foof ne jii koye mumen e Daka Madina Gounass ɗum noon so waɗi ko faar e amen ko fattangue e amen fof komin gara min jii ceerno min ñaago duwaw min duuno ɗum kadi ko woni ko e waɗede batte e l'islam o par ce que sa yi nguleki kiiɗo yimɓe gara jooɗo ɗo fodde ɓuuri balɗe 10 walla 12 ene jangga Qur'ana ene juulo ene ñaago ɗum fof pour que leydi ndi jaam wawa wadde hen kisal wawa wadde hen développement wawa wadde hen sewde ko fedde wallitore goomu kalfinagu juɓɓudi Daka mo Madina Gounass no waɗi ɓe gaddi ko en wona ujunnaje 2 paquet ndiyam ɗum noon ko gam wallidde goomu ngu e hokkude ɓe ganduɗa hoorema ko julɓe arɓe tawtorede Daka o beele ene kabtoro ɗon ko mumen no hannirta ni e o saaha kam amin jaare ujunnaje 2 pakdo ujunnaje 2 ndiyam aha hitande fof mbaɗa ɗum amin mbaɗa ko adi e so Daka ɗewi sakade gollo kam min gaddi law nde min puɗɗoto wasa ɗo e Daka sakade
no wawi ko ɓuri ɗum ɗo sax maaro inchallah pour tan wallide julɓe e hoɓɓe ceerno hoɓɓe ɓe kam ɗum ɗo kam minen kam min tan koye yamirode ceerno e wallude ceerno e heɓɓe mumen suba daka kam kala garowo jeyata ko suballen ne ala mum addanma sa yiɗi naftorade ko woni e barke daka ko yo Allah timmin yo Allah newnu kadi koye mbaɗata ko duɓɓi fof hitande kala amin mbaɗa ko ɓuri komin mbatta ko inchallah amin ɗamini kadi duwawo jaɓama ma Allah newnu fof inchallah. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe haalirde moon haalirde men Olel Média Pindi TV ko ɗiɗo kabaruji min gaddanno on e ñalawma hande o Djiby Dieng Gawsu Dia ko aadi moon e ɗiɗon kabaruji ko ñalawma janggo so gueno haaji hakkude ɗo e nden min mbiya wonde yo jaam jogo min jogo on jarama. ñalamen hayo ɓural men ɗi ñalɗi daka